أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم بندرا بجول من غير هندي أورو نيلوم الخميس ɗo e lega meɗen modorno e so jinnaɗo ceerno men ceerno Tidiane fam musliman ba ɗo e lega meɗen modorno hande ko ñalawma alkamisa lewru ya ceydi sappo e jeegom afu koddayi sappo e jeegom jeegom de hande ko jeegom lewru hoddayi oɗo ñalawma hannde tan ko ñalawma alkamisa eɗen gonndi ɗo yeeso jinnaɗo men ceerno men ceerno Tidiane fam muslimen ba ɓe lega meɗen modorno lewru hoddayru ina yaara hannde balɗe jeegom bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabil karim de ketɗen ceerno men ceerno Mahamoudou Diallo arde yewtere men yewtere islam joddade khalifa men jinnaɗo men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile ɗo e legal men moderne en calmi dendagal jinnaɓe seeremɓe sirifaɓe dendagal almuɓe e dendagal dente men WhatsApp hannde kadi Allah newni eɗen jokka yewtere men inchallah ɗaccirɗen ko fate banggue ɗangal so tawi joom galle ma ɗannima lebbi jeegom ko ɗum jarannoɗen inchallah tawtara yewtere nden ko jaydiyango men lengo jaam Issa Isnongo musidɗo men musidɗo men ceerno Amadou Moukhtar Ba to Wolu ceerno Demba Cissé e ceerno men Chérif kañumne tawtara yewtere nde hanno wadden yewtere nden inchallah ko fate banggue jeyta hanki ko jeytare leydi Mauritanie inchallah ɗum noon en gartan e dente men WhatsApp inchallah ko ɗum hanno men wadde yewtere nde hanki inchallah eyi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh mi salmitamama an tan goto ko calminɗa ko eko calminɗon ko mi salmitanimama on kadi dendagal mo calminɗon e mo jogoɗon salminde e jogoɗo salmitade on ummade am tan min tan goto wiide kamɓe fof wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh yettude Allah moƴƴuɗo tedduɗo tawɗo nde o tawni an hannde oɗo ñalawma e nduɗo lewru kadi e oɗo waktu eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin e diwanade dendagal windere nde fof yo Allah waɗa hen jaam dendagal windere nde fof yo Allah waɗa hen jaam dendagal windere nde fof yo Allah waɗa hen jaam ha jofte ɓeɗo ɗanniɓe yo Allah hokkuɓe toon sagoji mabɓe yo Allah renɓe yo Allah ruttu anniyaji bonɗi paaɗe e mabɓe ɗi yo Allah ruttanɓe ɗum yo Allah renanɓe ɗum kala anniyaji bonɗi paaɗe e mabɓe kamɓe ɗanniɓe e tumorankoɓe kala ɗo ɓe goni yo Allah ruttanɓe ɗin anniyaji bonɗi yo Allah ittanɓe sohlaji mabɓe ɗi ɓe goni toon ɗi jinnaɓe mabɓe wonɓe ga ɓene kadi yo Allah hunccan ɗumen ɗi sohlaji yo Allah hokku ɗumen weltade yo Allah ittan ɗumen sunduɓe gonɗo yo Allah jaabo ko duwete jamma e ñalawma so kiiɗo yo Allah dandu ha jofte kadi leydi meɗen ɗo Mauritanie Sénégal kam ko gotum fitinaji hande gonɗi toon jamma e ñalawma wona hande ɗe puɗɗi kono ko hande ɗe ɓuuri bonde yo Allah ren ene majji yo Allah rena enen ɗi yo Allah ñuppiɗi ko yawi yo Allah ñuppiɗi ko yawi gandade sa sonima jeygol to woɗɗi aɗa foti ñippude guila yettaki mo on nani bone gonɗo guine Bissau ƴiƴam hoore de warta dande ƴiƴam hoore warta dande mbatta hakkillaji moɗon koye moɗon on bandiraɓe Sénégal e Mauritanie fof mbatta hakkillaji e koye moɗon e ɗiɗo fitnaji kajoɗe guila law kartuɗe guila law ndeƴe guila law goppe ala biyeteɓe noon yo kañum walla yo kartu so wona ardiɓe leyɗele ɓe e diine ɓe wona ardiɓe leyɗele ɓe ko ardiɓe diineji ɓe yo mbattu hakkillaji e koɓe gardi ko diine o ɓe gardi diine o wondaka laamu wondaka e hunde wonda tan ko jaam wonda ko kisal e leyɗele gande ono sernaɓe ɗiɗo million ngaji tottuɗen so jaam ala e leydi he on ñaman leydi ono seremɓe ardiɓe galleji tan so en tan waɗi ni ñande jaam mbalade fof on keɓata million ngaji
jabbi hen koyde moɗon jabbi hen jowuji moɗon wona buumaɗe kaalaji tan tekkinde kurseji tan en jatoto en jaaga haade bone waɗa woko almudu kaari woko naggam goppe ɗum so remɓe pine perte guite moɗon ɗe puttinte guite moɗon ɗe ko Sénégal jogori wadde koye kone wadde ko ha jam noon min ala e politique ko oɗon seeremɓe kaldumi haaldani e laamu ko laamu kala ko wawi yaade wawa yaade caggal islam ko Allah ɓuuri mawnude ko Allah jeeyi l'islam muɗum ko Allah wi yo l'islam mo teddini ɗeɗo tuuse e ɗeɗo balle ɗiɗo ko watte mbatte hakkillaji moɗon e diine he diine o mbattirtote hakkille mbattote kene yahay muɗum e bonande kene yahay muɗum e bonande noon ko laamu wasde deƴde so laamu deeƴani jaam dañataki mbaɗe feere laamu deeƴa goto fof yo nanggu laɓagal muɗum e faram muɗum so ala ƴefta ngangol waɗa hen ngangol tekkere ene woodi waɗa ministériel muɗum walla waɗa présidentiel muɗum yo yaaru jam million ngaji ɗi keɓoton ɗi gande ɗum ko deyre addi ɗum soɓe deeƴano keɓata million ngaji ɗi so laamɗo wiɗo fiw fayi banggueji goɗɗi on kadi wi ñamde mbuɗu muɗum ɗum noon ballirton julɓe e miskineɓe onon seerenɓe balle julɓe miskineɓe tampi lorli te fof koye onon seerenɓe umori onon seerenɓe mawɓeede galleji mawɗi mbiton ɗi koye mon umori kala mo kalan ɗon hen jaɓat so salima nafata ɗum oɗon gandi oɗon mbawi halde seydi Cheikh Serigne Abdoul Aziz Sy radiallahu taala anhu e Cheikh Tidiane Maktoum ɓeeɗo kañumen kala nde hunde wanno guila e laamuji ɓeɗoɗe ɓuuri mettude guila e Senghor en Abdou Diouf en Abdoulaye Wade en kono kala nde goto hen yabɓi ƴuwat ɗon e ɗon ɓen ko goto tan haalano wono jomum gon temedere ceerno hay goto ala ko nafi sowona ɗon bone ndiyam tan e salligaji ɓe maari birdo waɗe mo wirdata fof ko maire so géruji ardi géruji moɗon so gaari no daroto ɗon hen ni daroto ɗe noon e laamuji he yo jeet mawldaji so gaari no daroto ɗon no hen ni daroto ɗe noon e laamuji he yo jeet kono jeeyi ko Allah hokki on sona on bandi ko non jeeyi laamu ko ɓiɓɓe moɗon ko almuɓe moɗon ko taaniraɓe moɗon kala mo mbiɗon hen haɗo haɗa ɗo oɗon daara laamu oɗon daara yimɓe oɗon daara fitina ene bona e leydi hay hunde ala kalton hen oɗon seeɗen ɓe mbimi de mawɓe de yani ceerno ñukorñaka hunde walla ceerno sam ɓoro ɓoren kono oɗon gandi sam ɓoro ɓoro anda sam ɓoro ɓoro ceerel ummo ga e Dakar yaha Fouta tan dañi toon hôtel muɗum walla dañi toon hôtel kesel tan wonti ceerno hankkadi wonta rew Allah ko jaɓi wontata ko kaari ko ministére kaari ko almudam préfet kaari ko almudam waɗi ko almudam o ande mo gonɗa almudum ɗum woni ceerno Sam ɓoro ɓoro mi haaldani e kon ɗo kan koye seeɗa mawɓe tigui rigui ɗe wodirteɓe wasirteɓe yakoraɓe yoɓe mbaɗno seereɓe ɓennoɓe mbaɗi ni lomtade Allah Sow weɓani lomtade ceerno Mourtaga weɓani lomtade Serigne Abdou woɓani lomtade Cheikh Ibrahima Niass weɓani lomtade ko wayne ɓano wayɓe weɓani kono wojere e ponde muɗum ñiiwa e ponde muɗum mbaɗe hen ko mbawɗon oɗon seeɗa yonta joni ɓe mbaɗe hen bawɗe moɗon kajo ɗe gila kelle ko law kajo ɗe gila kella ko law oɗon seeɗanɓe joni yontidaɓe e ɓeɗoɓe daruɗon ha tiiɗe bono biteɗo no waɗa Sénégal o walla bono baɗɗo Sénégal kam ha gasi o jaɓɓen koɗe mo gila law ɗeɗo ñamale kaleteɗe e ɗiɗo million ngaji kala so wittama tan ko oɗon ñaami hen feccere onon seeɗanɓe mawludaji moon ziyaraji moɗon oɗon ñaami goto ñamani sona oɗon ɗi hôpital uji mahiteɗi akay ɗi dispense uji mahite aɗan ɗo mbenɗon ko yimɓe ndendinen maha jumaji e jamaji mata école aji battani joni arti ha juuɗe moɗon onon wiya noonɓe joni on batti wadde ko wona ɗum seeɗa ɓe batti hakkillaji e koye mon wona minen poti wajade wona minen poti haalande on kono so tawi bonande ene waɗa ala jeeɗo bone so ari ala mbo pare mbajoɗo gila law ngal ɗo luural heewi nde ɗo bonande heewi oɗo cakani heewi pittali yo mbare yo bagasuji bonne yimɓe ɗo goya ga capital Dakar nan toon jamma e jalam ko musibbaji oɗon jara ga kadi Fouta oɗon kebta leyɗele jaranɗe seeɗaɓe fof oɗon puttini guite oɗon puttini guite bone ummo toon ha ene ara ga ene Fouta leyɗele jaɗele kefte
waawi wara ko ɗum heddi e laamuji he seeren ɓe so tawi oɗon jogii geɗal to Allah oɗon keddori geɗe to Allah kadi on keddorto geɗe to Allah haa aduna o firto mbaɗi e feere paaboɗe julɓe mbaɗi e feere kajoɗon hoɓɓe so yuuji moɗon ala fof galle hannde mon ata e Sénégal taw galle ceerno mawɗo walla ko nande hen taw ɓiyum ala e laamu gila e ɗiɗo okelaji hay fof ɗum noon so boni bonnata ko heewi de yo Allah dandu en noon yo Allah faabu en yo Allah wallu en e l'islam meɗen dendagal gueɗe fof ko buggu bum leyɗele nan kefte galleji nan kefte ina mbaɗe yo Allah dandu en yo Allah reen en yo Allah reen en yo Allah iten ɗiɗo musibaji yo Allah iten ɗiɗo musibaji ñawɓe hen ɓe yo Allah sellin ñawɓe hen ɓe yo Allah sellin wasɓe hen ɓe yo Allah hokku ɗanniɓe ɓe gartani ɓe taw yo Allah waɗan ɗumen toon jaam kene gartira gandede neɗɗo ɓuri yidde artude e galle bawum so ba salle riwima e galle ba maɗa peut-être o gara so dartaki ala goral dartoto wonɓe to ɓe ɓuri on yidde artude ɓuri on yidde wadde ɓuri on kadi yidde ko mbiyaton ko yiide on neɗɗo woppa galle muɗum duuɓi sappo e walla duuɓi 5 walla ha duuɓi 6 o so wiyama yiiɗa ruttade galle bawum wona gonga yiiɗe kay ko artude neɗɗo wawi weltade koɗo jeeya wawi hullude ngalum koɗo jeeya alhamdulillah rabbil alamin yo Allah yobno dendagal waɗanoɓe Allah ɓe fof e kamɓe wonɓe ɗenle ɓe fof yo Allah reen jafoɗon noon no ɓe mbiri ndi en tardi seeɗa ko wayno onon ceerno Ousmane Sall en ceerno Daha Ndiaye en jafoɗon hanki min namdinoɓe ɓe mbi hande ko feeto leydi min gonɗo ndi eyyi hande ko janggo ko feeto mabɓe ndeɓe komno koye mabɓe ɗum no hande jamma ɓe ngala e diine amen he haaju minen noon emin jawga e moɗon haaju emin gona e diine he haaju min mbaɗa hande kam minen kadi min ko wiyete porfiti ko min gujja min nelda on ɗeɗo jewte onon wonɓe ladde ɓe kono wonɓe ɗo e wuuro heɓe guinni Allah moɗon hande gayno fof hande kam onon radio gorgol ala on keɗa jewta min ala kucce to kuccuɗon to minen kadi min kucci ga minen min godani aduna o fof wona gorgol tan wona mama tan wona kaw tan wona deede tan wona nene wona ala ko fof wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin walla nuyi annabi sallam dendagal leydi fof min tongaki tan radio gorgol so fawani kasiraji an walla so liggaki min mbasani ala wona gotum jafoɗon noon ko ɗum onon radio gorgol ɓe jafoɗon hande mi anniyaki ɓe ganniyaki fawde yewtere meɗen nde e ɓen ɗon jooɗi oustaz Yunus Ndongo oustaz Issa Yunus Ndongo e langoji ɓe kamɓe gonɗo ɓe do kamɓe mbi hande yewtere gorgol nde faytaki amma so tawi goto wonɓe ladde ɓe eyyi minen kam min mbaɗan toon yewtere min nelda tan ko Allah wayno min hen jolɗon jafoɗon en calmino bandiraɓe ɓe fof no potiri hoore mayraɓe kadi en duwoni on ɓen kamɓe fof kadi mayraɓe kadi en duwoni on ɓen kamɓe fof yo Allah yurmo ɓe yafoɓe ko heddi ko kadi eɗen jokka ko jewtan ɗen ko jafoɗon no feewi e gueɗe ɗe fof jafoɗon no heewi komin tardi ɗon ko e ko ɗamin ɗon yewtere hanki on keɓani hande noon jokkirten koko ɓe mbi ko hade nden ɗon yewtere noon waaji goto barke e winajo o téléphoninomi o wi omo jogui namdal gal eɗen mooli Allah ene laaɗo muɗum ko affaire cargal kikiɗe Allah ene laaɗo muɗum mala ɓoggol fof kam yo finde feere haɓɓa e dewgal muɗum ha tiiɗa o wi wona kanko ko musidɗo makko kono yata wona kanko hoore waɗɗani dande o wi debbo makko luural jooli hakkude mabɓe eno wiiri o wi portable makko bonino kanko gorko o nden portable ngal boni o leɓi debbo makko portable muɗum ko joom haajuji ko jotodiraɗo wala non on ko liggoto o wi tan ko jotodiraɗo joni noon o leɓi debbo o portable muɗum joni noon portable makko ko boni o leɓi debbo o portable muɗum o watti hen puce omo noddire omo jaboro ñawɗo hoolaki Allah debbo o wone kay mi yi portable ngal o batti ƴewde ene ñukkindo ko neɗɗo to e ko jotodirte ko kanko gorko o noon o mettini ɗum nden o mettini ɗum o tini debbo o tini ko ñukkinto ko
o wi ɗum noon debbo o so tawi memti portable ngal luɓimo ngal o seeri ɗum o harmini ɗum ɗum noon ko malkis makko e puural makko e ɗayre makko kanko gorko o joni o wi o seeri o harmini joni so debbo o memti o harmini ɗum ɓe mi ala ɗum harminta serani mi loskano ko mbiyanmi ko noon caggal ɗum arti e haqqillam noddetimomi mbimomi an ko mbiɗa o refti hen mbimomi kamɓe gondi o wi ko kamɓe gondi mbimi cargal yari haram mo heeji jeeɗiɗi yani a haalnanimo kamɓe gondi sindo ko Fuuta o wonno dewgal ngal yowe e so debbo o memi wasa harmude so tawi debbo o ko Fuuta wonno walla ɓe gondani e galle goto debbo o memani sori e yanani ko jaabimi ko mankiri ɓe hen fof noon yoɓe jaato ceerno Mamoudou Limo Allah hokki o hokki ndenka hokki laaɓal hokki laabi ɓernde hokki laabi reedu ko haalanma fof ene welma yo Allah junnu gurdam makko ko ceerno Mamoudou Limo kala ko mankiri ɓe ɗo yoɓe jaato noddirmomi kanko gorko o mbimomi an kamɓe gondi woyi kamɓe gondi mbimi ca ngal harmi ɓaɗu mami ngal harmi wot haala cargal haram o tan yeeɗi ene wona ko ala ko waali koyɗi ko sindo noon ɓe gondaɗo yanata ko soɗoɗa debbo o memi so tawi ɓe gondaɗo yanata ma debbo o mema ano a haalani mbiɗa ko kamɓe gondi sindo joni ko noon téléphone aji ɗi goori ni téléphone nana Fuuta wonani ga o hajima e dew makko e ngol noon sa nodditi kam ɗo walla ko ni sa memi téléphone am o ko ni walla sa nodditi kam ko ni ɗum ƴeewe kono ɗo kay ɓata no memi hay hunde ala hen haɗe noon hatta watte so tawi o ruttima to masail al hiyal so tawi ɓe gondano sindo ko ƴoƴƴo ko intelligent portable ngal ɗo haali konngol hade makko haalde konngol ngol o jaggatno portable ngal tan o weddo ɗum ladde walla hela ɗum debbo o wasa memde so wini ko portable tan woni onda portable en dawgal heddo ɗon hara wasa yaade walla wala ko noon koko mbiya ko markis makko o jaggatno portable ngal tan o hela walla o weddomo portable manen tawi ko ɗum wonno taw wona kay sa min portable debbo jeeyi portable muɗum wona an sodan ɗum portable muɗum mbiya so mi idero wasa memde bakka ko jeeyi haram walla ceergal kala ɗo pawɗa ɗum e hunde so tabbiti tan yeehi sa yalti galle o mi seerima so haalde kaari mi seerima sa waɗani naggam fof yiyata fof o yiyanata masailu to yiyali noon so tawi ko ƴoñnoɗo o yawnaki o wiya o jaggatno portable ngal tan o weddo o hela debbo ko mbaɗantani o woni kasi min heeli portable tan namdinɗa portable ma nani won ceergal wonata oto haram yaata mbatte hakkillaji moɗon no moƴƴi même golngol kanko ko noon kala neɗɗo haade mamde bagage muɗum bandiraɓe ɗum kay yantuma tan koye galle ma walla suudu maɗa mbiya debbo natta walla yo yalta kono ko jeeyi woto mem yara koye nder suudu ma woni coka coktir ɓa piya e poche ma jooɗa muɗa mum koye jeeɗa ɗum kan wawi wonde so yiiɗi e memde memata portable ngel so tawi weddimo lakara heto tan ko haala yoɓam portable am walla sode goɗɗo nan goo eɓe worɓe pinete oɗon tooña rewɓe wiye koye rewɓe woni koye rew taw bone o fof ɗum fi koye moɗon mbi andi fof sikkata ko koccuɗo debbo cikkuto rewɓe ko faccaɓe eɓe ñamminde e yarnude e hultinde ko alay sago e dewgal ɗum wona masla alay ɗum ñamminde e yarnude e hultinde ko forcé alay sago fofde debbo kadi ko wawa walla ko yiiɗa walla ko wawa ala hen hande ala hen janggo ko maslaha yeyete an debbo o so fayi maɗa ko wonata weddoto ladde wonon ko an ɓuuri ɗum doole hattama wadde ko jiɗɗa ko gacceroɓe jeeɗa oɗo debbo joni a tooñi ɗum kañum waɗi sibo Allah an to ɗum portable maɗa heftina woy kay somani jeeb yi an yo debbo yirno portable ma tan mbiya waɗini sa min tingal tan mi hermini mbiyan koy ka kettuɗo koy ande no luɓɓeɗamo nde so tawi o wino mota o luɓani wontata ko bone
walla i kaƴa joni kaƴa joguma kefta aɗa wawi ɗum an gorko o an Haruna goɗɗo to o aɗa andi to jeeɗa barke to nde nanɗa konngol am ngol fof debbo o harmanimo haɗo haram haaɗi wassalam goɗɗum ala ɗum joguimi e jawol maɗa oɗo mbawi yaade noon ceerno mamuli daɗimi to woɗɗi on haali ko no woɗi ɓaɗa jibini andin walla no jibini ɓi andin wona noon alam mo nantoɗo wona noon wona alamina mo nanɗo fof tan cikkol ko aduna o fof no fotiri ala wona alam koye zamanu muɗum asiyatu Allah ɓurni ɗum e rewɓe aduna ɓe aduna muɗum zamanu muɗum saratu gen sirna Ibrahima alayhi salatu wasalam kanko saratu Allah ɓurnimo kadi e rewɓe zamanu mo kankone Maryam Allah ɓurni ɗum e rewɓe zamanu muɗumen koye rewɓe zamanu makko wona rewɓe aduna o fof de ala wona noon nani seydanno Khadijatu kañum ɓe yontidaɓe kañum kadi ɓuri Allah ɓurni ɗum e rewɓe yontidaɓe fof hoore kono yaɗa Allah sattini ɗum seydanno Aissatu kañum kadi ɓuri rewɓe yonta muɗum fof sallallahu alaihi wasallam wonɗo haali e hadis wi seydanno Aissatu ene wonde rewɓe he ene waade rewɓe he no mboyri waya ñam gode ñebbe ni kañum ko toon yaade yari ngo anda ɗum sarid mi anda ɗum ne ara gandu ko mboyri walla yari ngon mboyri ko furi mbanno enen noon mbiyetan ko yari ngo nanɗo sadilla sa waɗi ɗum nanta mi dokkete keli yiyen fof mi dokkete kay dara laɗi a faami seydina Aissata ko noon Fatimata bintu Rasul sallallahu alaihi wasallam won e zamanu muɗum ɓuri rewɓe fof sabu ko hettere annabi sallallahu alaihi wasallam ala mo fotata ɗum noon sa ittoyi a wi Mariam ɓuri rewɓe aduna ɓe fof wawa ɓurde hettere ummide annabi sallallahu alaihi wasallam abada tubani Allah e ɗum haade en noon hatta wadde en haale tan so haalama tan waɗete lawol walla beele joni Donald Trump laamori aduna o kañum ɓuri aduna o fof kono mon laami kanko laami Amérique laami ko wona Amérique wona beele leydi gondi enen ɗo joni mata lamɓe meɗen ɓe laamori koye men ɓuri aduna o fof ala ɓe laamori kay ko kamɓe tan Allah hokki aduna gure ɗe zamanu o yoɓe jimi hen ko noon tan wayi sa laamima e leydi yumma ene wuuri bama ene wuuri aɗa wawi wiide an ɓuri ɓen ɗon kono rewɓe ene mbayi e aada wona joni wiyata debbo Donald Trump o wona wiyete ko kañum woni premiére dame wona noon mbiyeton ɗum ponde one wawi ɓurde rewɓe heddiɓe wona wiyete premiére dame e zamanu muɗum Mariam Faye kam ko séréer mbaɗa suusi ɗum wona premiére dame Sénégal Abdou Diouf debbo muɗum Elisabeth wona premiére dame wiyatno wona fof premiére dame uji kono goto fof kone zamanu muɗum nde zamanu gorko muɗum laami nde woni premiére so ɓenni tan koye wonti diw on paami ɗum almuɓam wono seeren bam jafoɗo jaral ɗon wata ƴette jumla goto tan mbaɗone jumlaji aduna ɗi fof ala wona noon alamina ala bastafaki alani sahili alamina ko alamu Mariam o e zamanu muɗum o wona alameji keddiɗi ɗi wona gadiɗi ɗi wona cakkitiɗi ɗi jalɗon jafon onani jalɗon jafon ko ɗiɓ ɗum gandumi hen heddi ko gueɗe jaaha garaje ɗe tinɗon ko min ñagori on suba Allah kala e moɗon nanɗo mbaɗa waɗi hada walla neɗɗo ene wiya mi waɗi hada jomri walla mi fewnani ko min yamiri yo neldam jumri nde hayso wawade neldumi sawtu jomum walla inde jomum wi kam mbaɗi yiɗi duttanoɗami e oɗo masala woto wini waɗini kaari wini walla ala wini tan mbaɗa yiɗi duttanoɗami e oɗo masala mi famani tan wona haɗe wona doko wona sikkude yo Allah yoɓ noon ceerno Yahya Dia ceerno Yahya Dahiru Dia Mbaye yo Allah yommo yo Allah teddinmo yo Allah waɗa makko barke yo Allah hokkuma ko ɓuri hokki bamma ko ɓe jeeya hen e Mustafa won habaruji ɗi kemnoɗen ɗe hen e firoji ɗi kalanoɗen e Qur'anul Karim kanko ittani en ɗin ɗon
nden ɗon kanko ittani en نعم on ɗon fiten no feewi نعم feewi نعم sohlaani ko mbaɗa rewa heen نعم mi heɓi نعم e audio mbaɗe heɗi نعم joomum en haala نعم yana yeddami e ko annda نعم kanko noon o ɓirranima on نعم o wi omo yenana on ko haali ɗon ko نعم nden taw min ganndiraani anndaano نعم mi jaɓi ɗum نعم mi yafurima ɗum sibo Allah moppi نعم hay yewtere nde mbaɗa jogoɗo reftande on heen نعم pour haa ganndum ko haali ko نعم eno kaaldumi no waari ndi on hay ɗum mi ɗaccii نعم haa ñara wonde نعم illa noon binnduɗo naamdi نعم mi haala heen نعم jaɗo yafuɗo نعم on paami نعم no foti نعم inna awwala batin wudia linnasi lladi bakkata mubarakan wode on lil alamina نعم ndu Allah waɗi نعم madimu tan warnan ɗon نعم baytel mo gaddatanan ɗon نعم kono Allah haali tan ko sa yehi ɗiɗo tati poti نعم mariam ɓurani rewɓe ɓaɗano ɓe fof نعم ala koye zamanu makko noon نعم kanko ɓuri نعم sabu nde o dañi ko o dañi ko o waɗi ko o waɗi ko e kawisi Allah نعم ɓe mbimi ko ya ukhta haruna نعم an bandum debbo haruna oɗo haruna ko bandi ko gorko نعم innirama ujunnaje tati neɗɗo نعم ñande maayi نعم mariam ɓeddu imran نعم wona imran noon baw moussa wori نعم ɓe yiidan baba kadi gila joni gartiɗo garata ngo نعم bama ko wiyete ko imran baw moussa wiyete ko imran نعم moussa kadi ene jogui mawnum ene wiya haruna نعم kanko kadi omo jogui kadi neɗɗo makko en haruna kono tawdirani haruna نعم ɓe tawdirani zaman نعم nani نعم kanko mariam o نعم ya ukhta haruna نعم ma kana abuki mra asawin نعم ande bama wona neɗɗo bolɗo wona pijowo نعم wona cagalo نعم wama kanat ummuki bagiyatan نعم ɓe bagiyan نعم qur'ana wi نعم nene mane kay ko neɗɗo moƴƴo نعم ma kana abuki mra asawin ma kanat ummuki bagiyan نعم hol bone mo dañɗa hol bone mo gadduɗa نعم a noon an binoɗo mariam ɓuuri rewɓe fof نعم imare oɗo ñalawma kam ala hen نعم walla نعم ha o hejiri oɗo ñalawma نعم wona noon نعم mariam ɓuuri ko e zamanu muɗum ko Allah hokki ɗum ko نعم dañde jibinde annabi نعم woni haala ñalawma goto نعم nele e ñalawma goto نعم yaafe e ñalawma goto نعم sinno ko ɗo kannuɗa نعم mariam dañi ɗum نعم ala kono ko heddi ko نعم rewɓe aduna ɓe fof ala نعم ha aduna o firɗ ala wona noon de نعم wona noon ceerno نعم ala wona noon نعم fa asharat iley نعم kanko mariam نعم nde Allah hoddiri yo jibin isa alayhi salatu wassalam نعم mi kam waɗa wi ko annabi sallallahu tawi alayhi salatu wassalam نعم en jaɓi نعم isa alayhi salam نعم en jaɓi ala en cowta neɗo koye so yonata eyyi ɗum en mbiyata isa alayhi salatu wassalam ɗon men isa alayhi salam نعم nde o jibini isa alayhi salam nde نعم ɗon tan نعم ene feewi نعم ene yooɗi نعم kadi ene haani نعم ko gonga tigi نعم salatu ala nabi kay نعم kono salam tan dañi ɗum نعم Allah kay mo juuli annabaɓe نعم kono salam tan dañi ɗum kay luuri ala hen نعم rondade mo on ɓiɗɗo نعم ñaten kanko seydatuna mariam نعم mo yara e duuɓi jeenayyi نعم e heure uji jeenayyi نعم o jibini نعم hay debbo goto daña ɗum نعم ɓurde نعم hokkede ɓural نعم wona goto نعم ɓurde fof نعم hokkode ɓural نعم e hokkede ɓural نعم wona gotum نعم no annabi sallam ɓurdi نعم kam tan dañi ɓurdi نعم kadi hokka ɓural نعم ɓuri نعم fof نعم hokka kadi ɓural نعم fandini نعم. fof kadi ɗum fof daña ɗum نعم aɗa wawi ɓurdi نعم kono rokkede ɓural نعم aɗa wawi ɓurdi نعم kono rokkede ɓurdi fof نعم kadi mbaɗanɗa hen ɓural نعم. ala ko annabi sallam tan dañi ɗum oɗo masala ko ni yaari mbatton hen hakkillaji boɗo نعم ya bani israil ko ɗum ne'mate leydi hen amta aleykum anni faddalakum alal alamina nayi qur'an ha heewi نعم ɗo Allah wi bani israil jette Allah jette kam نعم fof nan ma wa atakum ma lam yuti ahadan min al alamin نعم Allah addani on نعم ko addanani hay goto e windere he نعم l'islam ari heeli fof نعم l'islam on ko foti walla نعم wona noon نعم wona noon نعم oɗo masala نعم woni نعم mariam wona ɓurdi aduna o fof نعم ala ko rokkama نعم e zamanu muɗum نعم yonte muɗum نعم. kañum ɓuri fof نعم sirna aissata rokkama e نعم. yonte muɗum نعم
sirna Khadijatu sirna Khadijatu rokkama e yonte muɗum ɗam foti sabu kan gorne ala sallam rasul kadi dañde mum ko dañde muɗum ko kadi on ɓuri fof e zamanu muɗum walla Asiyatu kañum ko noon ko Firawna wono dow muɗum e zamanu muɗum ko o dañi ko yummo Moussa en ndeno gurno nden yummo Moussa goto annabi o ene wuuri walla kono ko Asiyatu de ɓuri e zamanu muɗum yummo Moussa ene wuuri gurdam makko maslahaji ɗo waɗante julɓe ɗi e ko haalata ko darde oɗo l'islam yo Allah tabbitinmo e ɗum ceerno Ousmane Sall a salminama min calminima ha ɗon wawi hadde emin celli emin e jaam emin ñagoroma Allah kadi annen kadi no gonta e jaam joni no jokken e yewtere meɗen mbiɗon en garino ha e neɗɗo binoɗo wonde lebbi jeegom holko addana yimɓe ɓe wiide gorko hanani wirnade debbo muɗum lebbi jeegom namdinoɗo o noon basiki tan o janggani Qur'an o janggani sharia ala fof ko jangi sobo waɗi rokmaniyel makko e noppi eyyi ande kam baɗɗum kam so tawi en namdo diina wonde ko yorde guite saka wiide ala e Qur'an an ko wondima ala e Qur'an ko wondima ala e hadis an ɗo joɗɗa ɗo hay salige ala garte hakkillaji moɗon so ɗon namde baɗɗo ko waɗi fayida taw tan a fawani kam mbiyane Qur'an walla mbiyane hadis an holko wondima e ɗum aɗa namdade kay ko woni e Qur'an kay ko janggude walla jiɗ naftarade koɗo an ɓoldu fuma binnoɗo aɗa wayno amni ko kalɗa fof aɗa nana haalaji balle puyɗede ala e Qur'an ala e ɗum ɗo ala e ɗum ɗo aɗa naata e ɗum ala e Qur'an ala heddi soto mbiɗa mon ala e Qur'an ala heddi ene woni e Qur'an ene woni hadis kalɗo ono haali ni ene woori ni wona gootum won haali wi ko Umar ibnul Khattab ko hayim haali Umar kay so haali hunde koye hadis Umar haalta ko ala hadis Umar miijo muɗum tan e feere muɗum taw annabi sallam ene wuuri en dari Allah ene tawta ɗum e feere mumen non e Qur'an ene wayde ha heewi ala ko haali ɗum ko annabi sallam settani Umar won so wiyama ko haali ko an kay ceerno kay a juumi enen wona hadis mbaɗa kay ko hadis tigui rigui ne kay kalnama noon ko Seydina Umar no waddani ka noon mbiɗa on saaha koye ɗanle worɓe en jahayno ɗan noon wona e ɗanle ɗum koye konu jihaade fellude jihaade wona e ɗanle ɗe dartoyde jawdi ala wona de voilà en kaalino ɗum ñande en limtani noon sahabaɓe kono onon kasere moɗo ɓeni ɗo nanani hen mbaɗɗon ɗum ala potitam giɗaɗ an poɗo eyi sahabaɓe jeegom ɓe kalmi ya baytonu gaddas uddir toon ɓe mi nani e kasere moɗon on mbaɗani ɗum kaano wadde noon en kaali noon ko addi ɗum ko Seydina Umar no nanirno suko debbo o ene woytoroni eno namdiri suko debbo o ni ha gasi ari namdi ɓiyum holko debbo wawi muñande gorko no foti Seydina Umar jambaragal muɗum e nunɗal muɗum e yidde mum diine l'islam yidde mum annabi sallam namdaki debbo mum namdaki debbo goɗɗo namdaki sahabaɓe nunɗal muɗum yehi namdi ko ɓiyum namdi ko ɓiyum ko ɗum adi ɗum wona ɗanle comme ça sahabaɓe men ɗannoto ala ko sahabaɓe yaaɓe felloydi haadi hen gorko yano ngal ɗo namdal ko ɗo haaɗi jokke noon mbatton hakkille e diineji moɗon ɗi jamma e yalama soki hiiɗi yo Allah wallu en yo Allah nanko darte ko nduɗo kadi wiyama hankkadi ko hoddayru ene heddi e koore ka lebbi tati mankuɗi balɗe jeegom onon rewetenoɓe gila joni kamaro gonɗe ɓiñata ko law gila joni onon reweteɓe korka ɓe aha en heedi lebbi tati saɗa reweteno kadi lebbi ɗiɗi wat wona accude ha korka yonta a huwontirnoma rawani kadi joni noon korka darima joni kam ne heedi lebbi tati kala e moɗon telfino ɗo ceerno wiyami harano rawna lakara fayi kore korkaji moɗon soɗon celli oɗon mbawi oɗon yiiɗi jaam ɗum noon ko gorko e debbo fof foti diine o ko gorko e debbo fof foti onon rewɓe tenɗon e diineji moɗon fadde ko mbawɗon ko jamirteɗon tenɗon e cuuɗi moɗon fadde ko mbawɗon caloɗon toñde caloɗon toñde caloɗon toñde caloɗon toñde toñangeji moɗon addan ton ko gacci
toñangeji moɗon e waɗɓe moɗon addanta on ko gacci to Allah e to Nabi sallallahu alaihi wasallam e to adina e to gonka fof Allah hokki on martabaji ha heewi sabu Allah manti yoga e rewɓe ha jofte rewɓe annabi sallallahu alaihi wasallam e nder deftere muɗum teddunde manti hen rewɓe hewɓe o manti hen sayyidatuna Maryam alayhi salatu wassalam o manti hen ɗum no feewi nde o rokki ɗum ko o rokki ɗum ko ya Maryam inna Allah astafaki wa taharaki Allah suɓi mama laɓɓinima dendagal kene tumina e dendagal kene aybina fof Allah laɓɓinima hen o ɓenniɗo on kadi kanko jomiraɗo o wattanma hen ɓuural gongal wastafaki ala nisa'il alamina o suɓmama kadi e rewɓe windere nde windere noon wona guele Allah tagi aduno faade ni ala ko windere makko kanko Maryam e zamanu mo yum oɗo winde nde oɗo alam ko zamanu makko wona binde ko ala Maryam wawi wiide rewɓe fof mbatti hakkillaji onon seeɗa mbi haaloɓe wastafaki ala nisa'il alamina alam maɗa alam ɓe jontiɗaɓe rewɓe jontiɗaɓe hay goto hen heɓani keɓɗa ko kadi heɓata ko keɓɗa ko wastafaki ala nisa'il alamina woto mbiye wonde Allah suɓi Maryam e rewɓe aduna ɓe fof hay goto ittata on pen wodade saka e deni ƴeew kalton gon moƴƴi wastafaki ala nisa'il alamina mi yiɗi tobtobaje wiye ko Maryam kañum suɓa e rewɓe aduna ɓe fof hay goto ittata koye ɓoran ala yaro jam ala ɓaga waɗi setan mami arema e ɓoran mi arema e hadis mi arema kadi e aada ƴeewa inna Allah astafaki ya Maryam inna Allah astafaki wa daharaki wastafaki ala nisa'il alamin ko an ɓe jontitiɗa ɓe Allah suɓi mama e ɓe gonduɗa e ndenduɗa yontere ɓe walla to tawi a jangguino hoore sumore nde saɗɗere on no Qur'an wala aɗa andi inna Allah astafa adama wa nuhan caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna Allah astafa adama wa nuhan wa ala ibrahima wa ala imrana wa ala alamina e bindi ɗe fof ɓen ko gila adano cuuɓa ɓeɗo ne kala nde annabi sallam arani annabi sallam nde arani ɓurani batte hakkillaji ɓon rewɓe annabi sallam nde gari nde kadi on saaha Maryam to ene wawi ɓurdi ɓen Khadijatu bintu Khuwaylid monelaɗo sallam mbi Allah hokkanima ko ɓuuri Khadijatu caggal nde sayyidatuna Aisha hucciri annabi sallam yi ene ummani sehil mum sayyidina Khadijatu sayyidatuna Khadijatu o wi ar ko mbatta ɗe ɗon yawɓe Allah o wi ɗo ko sayyidina Khadijatu won o wi Allah lomtinima ko ɓuuri ɗum nabi sallam wondi wallahi Allah lomtinani ko ɓuuri Khadijatu lomtinta sayyidina Aisha wi e hadis muɗum ha maymi haalani sayyidina Khadijatu yeeso makko mbiya an Maryam ɓuuri e rewɓe aduna ɓe fof walla alamun nan ya bani israil kuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin onon bandira onon bani israil ciftore neemaji ɗi mbaɗanmi on sabu en ɓurni on e binde israil en kamɓe ɓuri annabi sallam waɗa ñeeta on oɗon jema deftan cikkon ko winda ko noon tan firtu ala wona noon imra'atu fir'auna asiyatu won kañum ɓuri rewɓe zaman mum fof Allah hokki ɗum Maryam oɗo kañum koye yonta zamanu muɗum ɓuri rewɓe fof wona rewɓe aduna ɓe fof goto fof koye yonta muɗum ɓuri ala monanta o wona guel dañi ɗum tan ko annabi sallam wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi mbiɗon ɗum ko Allah ene manta annabi sallam ene holla ɗum nema muɗum ene andi ɗum ɓural muɗum e annabaɓe he ganda annabi sallam ko dañɗa ko hay goto e annabaɓe dañani ɗum goto hen foof nelte koye ɗemgal muɗum e leñol muɗum an a nelama leñol ma e ko wona leñol ma foof yimɓe jinneji fof ka nelaɗo hen wa ma arsalnaka illa kafatan linnas fof no fotiri so tawi annabi fof nela koye wuuro muɗumen
ndeke so tawi annabi nelama e Sénégal ko jolfe tan kalde so nelama e Mauritanie haale Pulaar so nelama Mali Bambara so nelama Congo Lingala donc dendagal kamɓe fof kalneɗa ɗo e maɓɓe wattan hakkillaji moɗon ɗo oɗon almuɓe ɗo nani fastafaki ala nisa'il alamina wona Mariam suɓama e dendagal rewɓe aduna ɓe fof ala koye zamanu makko o ɓurani rewɓe annabi sallam ya nisa annabi ila sunna ka ahadin min annisa'i no rewɓe annabi sallam yew kalton goto moƴƴi mariyatu qibtiyatu ndemo ɓawɓis itte mo rokki annabi sallam wadde hen yimɓe tata woɗɓe wadde hen jawdi wadde hen fof o wi so jeehi mbiyon annabi sallallahu alaihi wasallam mi hokkimo korɗo mo ganduɗa ajmalu nisa'il arab ɓuri e zamanu muɗum Aissatu ɓuri e zamanu muɗum ɓuri nawlira muɗum jalɗo jaafa ɗon yani sa annabi la sunna ka ahadin min an-nisa'i rewɓe annabi sallam fof wona ومن يقبل منكن لله ورسوله وتعمل صالحا الله فدني ربي أن السلام من يأتي منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين كلا يمودون غدو بنان ديل غوتيل سو ليبتيل غوتيل بادنو بوتيو ليبتي دي دون ndejjon la ko alko diko bismillah jokken jeeto min dajon jaara masha Allah tagal ketne ceerno men Ahmad Tidiane Fama Masile e yewtere men masha Allah fa tabarakallah masha Allah ceerno yewtere nde jabberde yaaji no feewi fa tabarakallah e gartan noon e lowre men adande de ko faate bange lebbi jeegom ni ɗum fayi tan koye bange jihad walla ko ɗannotoɗo ne yaani ƴeewoya dollar walla CFA e ko ñum ande sharia kañum ko jamburu deftere alande nde jeppotaki tan lawol goto tan nde addiri sharia ɗi fof wona ko gila toon ƴeewoton kala zamanu e kala waktu ko ari ko ɗum tan foti haalede ñaaɓede Seydina Oumar ko kañum dotti e zamanu mum annabi sallam dottano Aboubacry dottano ko kanko dotti Ousmane dottani Aliou dottani ɗum ngandumi hen yaaro ceerno Mamoudou Ly walla nela sallam dottani Qur'ana dottani nela sallam dottani Aboubacry dottani Oumar kañum dotti kono e zamanu muɗum en haala noon gueɗe ɗum yaada tan koye hankkadi séria fami kono amma kadi ɗanle meɗen joni ene woori ni woy kaari tan namɗo e Dakaru ene wanno duuɓi ɗiɗi woy kaari nam Nouadhibou jomum on toon duuɓi nayyi hay sa nayi jawguel ma dañi duuɓi tan sa yeehi a dañat passe Nouadhibou ha hunde hefto joom walla ko nande walla ko ne ala dewgal firtitaki ɗum dewgal ni ene wasa yettoa toon firte taw koye dow lor ene wasa wonde e lebbi jeegom firti e dow lor a ñamminani a yarnani a toppiraji ɗum koye firtete dewgal firtitaki mere ko ma lor ara sa ɓooyi toon ni ko Seydina Oumar haali tan ko debbo foti muñji ko ɗum tan ɓiɗo haali ɗum so tawi jaasi ɗon kanko ne ko ɗon o nangi ɗum kam kanko e gaynatere makko he o yiiɗa yaɓɓude ɗum jafo ɗo yiiɗa ko gaynatere makko he e duuɓi makko ɗi o laamiɗi ɗum o waɗi faami ardi ɓe mbaɗa ɗum kanko waɗan ɗum Qur'an haalan ɗum wasalam nanda ɗo namdan ma wallahi ceerno machallah fa tabarakallah namdagal yuɓɓiri feewi eyi jarama no feewi mbattire hakkillaji e koye meɗen onon kadi haaloɓe enen haaloɓe fof mbattire hakkillaji e koye meɗen dinagal jewte batteɗe ɗe fof eɗen kaari ardinde hen haqqillaji meɗen ƴeewen so tawi on ɓaade min kam mbiɗon komi ƴettotoɗo komin tan goto jagui ɗon minne ko ɗum tan joguimi ko ɗum tan jogade ɗonmi e onon ne kadi tirde mba sewade kadi ƴetto on ɗon baraji ɓaɗo gandi komi bonɗo komi ñaaɗo woni mbami woni mba eɓe ndentoɗe kam onon walla hay somi dogani on dogue kam ala ko on dogmi on kono haal pulaar ne wajiroɓe ɓe mbi on mi haaldani e moɗon hande mi haaldani e moɗon janggo kaldumi koye ara ɓe kono haal pulaar jatoɗe jafoɗe mi joɗɗon fof waɗi min waɗi walla mata ko Allah gonirɗen ko Allah kalten an jabbulore ma tan jaaha wajuji maɗa tan jaaha amata jaar ko ƴettotoɗo ya an wata ƴetto yo moƴƴere ma ɓuuɓe yo gandal ma ɓuuɓe woppo amata jaane bone muɗum gasi
kono a haltade ko woni toon ko ka anda ko a meeɗani andude a meeɗani andinede andintaki ko ganduɗa ma ko reni heewi ɗum de haalta ɗum so haaldi Allah hay sa dañi duuɓi 50 duuɓi 60 ponni so tawi a wi kam min ko wiɓe komi ƴettoɓe ɓen kaldumi gandal ma ngal sa waɗi ɗum pecce jeenayyi ko naftorɗa e haalam ko gotel ɓori ɓe jeenayyi ma ɗi aɗani min noon mbiyatami ha sittaki walla mi yennetaki wala yeddede e ƴettede fof foti ammi min kay woƴimi ko hakkude ɓe moɗon noon bandiraɓe haal pulaar en woto mi nannude on e ceegol mi haalana on ko ummoraki e Allah ko ummoraki ene laɗo sa sallam e ko ummorani so tawi ko lawol tijani e ko ummoraki toon so tawi koye fuutankagal e ko ummoraki e haal pulaar en e ko haal pulaar en mbattani haqqillaji ko ɗum woni musiba min ko ɗum yo Allah dandam e ronde on gacci onon bandiraɓe yo Allah dandam e ɗaldude on gacci onon bandiraɓe yo Allah dandam kadi e ɗaldude ene majjere onon bandiraɓe yo Allah yaafo enen fof jekken ƴeew masalaji goɗɗi eyyi min goto min tawi ɗin fof marabo ko meroɗe maayi toon gasi tan gasi mbaddami min tawi goto ay farilla goto wawa haal a waɗi ni wattini eyyi ɓe mbi yewtere meɗen ene wayno haaɗi ɗo ni jallo no jafoɗon yallo koye watti ɗum wuuri bandiraɓam reweteɓe korka hedde korka ko lebbi tati bandiraɓam rewtoɓe korka hedde korka ko lebbi tati bandiraɓam reweteɓe korka hedde korka de ko lebbi tati yob reweteɓe gila rawane joni kam korka ran taw yob so leyru woturu yob woto wondu fofotade hen so lebbi ɗiɗi yob woto wondu fofotade hen wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en calmini sere meɗen fof ne potiri ala o eɗen juura dendagal musidɓe meɗen fof ɓaade waktu haadi ɗo en jiiɗa junnade e gueɗɗe eyyi machallah caggal nde keɗɗen yewtere men yewtere islam jokkodirde ceerno men Ahmad Tidiane Fa Mamadou Siley beltima yewtere nde ari ha ɗo en calmini hettiyankoɓe wittiyankoɓe dendagal dente men WhatsApp ceerno ahlu sunna wal jama noon ɗo a yejjitiɓe han woro aduga sal ahlu jama rasuli wana mim onon mi kadi er yonti ahlu sunna wal jama gene bi saw men donima on mbaɗa duwono annande fof yo Allah dandu e musiba peyɗitoɗo yo Allah dandu e musibaji gonɗi toon ɗi onon kay mi salminti on onon kay hayso waɗa e balankaru onon kay sono suftono mi salminti on ala ko al koddi onon jeeɗa ahlu sunna wal jamaade femde fof mboriɗe en wonɓe towɓe on kay murtan to mbaɗa tas mon salam an haali sali ka fof ɗum yewtere men ari ha ɗo enen ñaago Allah kadi yo Allah waɗi hen nden kam ɗum ha yewtere aron inchallahu rabbuna